Saliyo jumto nde Masina Tooro weli. Hôtel Africa Mbacor Sy tawate ko toon to Njum Donde Masina Tooro, sera jeere Njum, ina waɗi personnel baɗɗo accueillant, jaɓɓotooɓe ko leelaani, wallooɓe ko leelaani. Hôtel o ina waɗi cuuɗi baɗɗi climatisé, baɗaaɗi meublé haa ko ɗoon waawi haaɗde. Kala joginooɓe caɗeele ɗo mbaɗi réunion ji mumen, Hôtel Mbacor Sy itti ɗum haa laaɓi cer. Salle de conférence e salle de réunion baɗaaɗi climatisé. Hôtel o ina waɗi place juulirɗo, ina waɗi wifi, ina waɗi espace jaajɗo wonande kala cérémonie ina laatoo e Hôtel Africa Mbacor Sy. Personnel o ina nootoo e ɗee ɗoo tonngooɗe: 78 856 73 38, walla mbaɗa 77 346 30 11. Hôtel Mbacor Sy, tumrankaagal gasi e nder Tooro haa laaɓi cer. Saliyo.